E laawol paangol Bamako Keñeba, bannge hirnaange leydi ndi, e kadi laawol Bamako Sibi Soribugu, koko udda gila aljumaare nde. Kamiyoŋaaji e mbaɗateeji keewɗi ina ngoni to Soribugu. Ko ɗum saabi yimɓe heewɓe ngoni e caɗeele teeŋtuɗe e konngol sofoor gooto mo innde mum feññinaaka. O kɛlen bɛ ka mɔbiliw lajɔ. Ɓe darni otooji gila e alam ɓennuɗo o. Ɓe anndini hay otowal gootal naatataa nder Bamako. Hino tawa e majje mbaɗɗateeji, kamiyonje, ko ina tolnoo 1000 otooje darnaaɗe. Mbaɗɗateeji ɗi ko ɗi 80. Ɓen pasajeeɓe fof no e nder ladde hannde, ɓe alaa hay ndiyam ko ɓe yara. Ko alhaali sattuɗo e amen. Ko otooje ummorɗe Bamako tan woni ɓe alaa e sakkaade. E nder on nokku, woɗɓe pelliti ko ruttaade caggal, hono o jahoowo. Min ngimmi ko Keñeba ngam yahde Bamako. Nde min njawti Kita, min njotti Negela. Ko ɗoon min kabra wonde laawol ngol koko udda. Hay gooto waawaa yahde to Bamako. Feere nde ko wootere, woni ruttaade. So tawii ko haalde goonga, ina metti. To bannge worgo ngo, ko noon ne kadi woniri e laawol Sikaso to wuro Ule Sebugu. Fedde Zenim waɗi ko uddere teeŋtunde e denndaangal otooji paaɗi to Bamako. Ko e dow dattal hakkunde Bamako Segu tan ɓe mbaawi rewde so tawii ɓe taariima ngam ɓe njalta e nokku uddaaɗo o.